Haji Muhammadu lamin balwi alhamdulillah wadani jeydo dangi maso special ko lugata be ko lugata be jignado gele en wuri o wi jinnado gele ina wuri en tawno min do ina tawannobe don subako mo wayno to non fay france jangoy salatu min to garama ko ndusi mo hatali o wi tanko he tokora makko ndusi mo hatali subako ina toba o wi on subako taw ina toba gele kewdo won o wi dum ko gele kewdo won alhamdulillah kala ko ene to yahata o wi alhamdulillah kala kala ko mo yahata kanko kala ko mo wada kala ko mo wada min kumpudiran o kum be humpudiran kamen dirbe atelier mo wadi o wi atelier mo wadi o inde min battindi haldude o wi nebe battindi haldude do jippi yof o jippi yof to khadim o ma andi ko musiddaabe den o yitta joni kayit mo windi o wi ha joni kayit mo windi société watte créé société mo watte créé o windi bodé hay big bula min dañan hay big bula min dañan hay do bodé mo jogi kayito ha joni cerno ma li won digam da mo wadde mo de boy wadde dum addani mo do o wi dum addani mo do politique addani mo politique adduno mo do tawi ko politique adduno mo do politicien ji ngardata do ni politicien ji dina ngardata do ni ay ko non tan arata ko non tan arata so ari min dartinta jang adi be ngartinta jang dem le so wi amen o mo arata so wi amen dum wa arata galle mi hande ko jangata wi ko hande ko jangete ayo accu ha laawol gongol ayo accu ha mi on hanki o noddi kam minwi o wi hanki o noddi mo minwi mi naati taw o naati in mi subaka noddu mo bin de fin subaka ne o noddi omo rewdo o wi omo rewdo ni ngarda fo o wi de ari fof no moji dum non wadde o wi dum non wadde on koy galle makko do koy galle makko ari kala no tawiri do kala no tawiri do ko non min gonde tawi ko non do gonde ene waawi taw be ganda mo yeso o wi na waawi taw alube ganda mo yeso he kono ebe gandi mo inde tawi ebe gandu bo he inde de chadele wadde haali societe o wi nde caɗele waɗa alhaali société o do wuuji baɗetenoɗe ɗo o wi do wuuji baɗetenoɗe ɗo almuɓe silkeji baɗetenoɗe almuɓe silkeji baɗetenoɗe ɗo goto e mon foof kala hemen goto e hemen nananno inde Amadou inen nananno inde Ahmadou nananno inde atelier inen nananno inde atelier illannoɗo affaire courant ji illannoɗo affaire courant ji laamu yiɗi fawde hen ha laamu yiɗi fawde hen ɗum o ɗum ko oɗo gol on ganda non on ganda non ɓooyi waɗande mo kono en ɓooyi waɗande mo silkeji ɗo Allah noon soggima ha ɗo Allah noon soggima ha ɗo ko oɗo mbaɗan toon oɗo gorko maɗamtenen ɗum ko waɗa kadi ɓuuri welde min ko ɓuuri welde mo kanko ceernajo baɗo politique baɗowo politique sono fuɗɗo sino fuɗɗo heewi fuɗɗorade heewi fuɗɗorade ko tournement football ko tournement football heewi fuɗɗorade heewi fuɗɗorade walla fuɗɗoro walla fuɗɗoro journée culturelle journée culturelle walla fuɗɗoro walla fuɗɗoro aywa ko ɗiɗi ne wiyete festival en festival en en gueɗe few walla concert en walla concert en kono fuɗɗo walla fuɗɗo fuɗɗoro musabaqatul qur'an fuɗɗoro musabaqatul qur'an ko hunde weltirende ko hunde weltirende ɗum ene weli min no feewi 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 ɗum noon ko fuɗɗode moƴƴe ɗum noon ko fuɗɗode moƴƴe yo Allah reen yo Allah reen ko yahte ko fof ko yahte ko fof Allah waɗi hen teddo yo Allah waɗi hen teddo Allah waɗi hen ngone yo Allah waɗi hen ngone yo Allah waɗi hen moƴƴe ɗum ko ɓesguji men ene fof ɗum ko ɓesguji men ene Sénégal Sénégal Gambi Guinée Mali Mauritanie fof nan ɗo ayo région ngaji Bundu Louga Dakar fof nan ɗo Sori Faaɓe nan ɗo Tataɓe Cheikh Oumar nan ɗo moƴƴuɓe nan ɗo fof nan ɗo ono fof noon duwana ɗon inchallah ene fof ɗono ɗo noon ko nokku duɗal ɗo noon ko nokku duɗal ko nokku jangde ko nokku jangde wona nokkuji jawɗi jaaƴɗi wona nokkuji jaaƴɗi ko galle men ɓe tawno en ɗum ene yaaji kono ɗo noon ko saaha jangde kono faaɗi faaɗi foof en ɓittat hen ɗo arde kadi musidɗo men ceerno Dia o wi mo arde ɗo kadi musidɗo men ceerno Dia heddiɓe ɓen Elage Ndiaye Elage Ndiaye ɓen foof komin fedde ɓen foof koɓe fedde Allah waɗi goto foof ene dilla to Allah waɗi joto foof ina dilla ko heddi ko noon hay mum heftinani ko heddi hay mo heftinani ko hen jeeya foof kon hen jeeya noon bisimilla mon e galle bisimilla mon e galle bisimilla mon e dulaade bisimilla mon e dulaade inchallah min kam mboɗa andi o wi inchallah kanko kam mbo andi so duyima so duyima ene wawi jaaɓe ene wawi jaaɓe was jaaɓe ene wawi was jaaɓe kono kam mboɗa yeɗana kono kam mbo yeɗana almuɓe ɓe almuɓe ɓaydaji ɗi ɓaydaji timoɓe qur'ana timoɓe he qur'an suba kayki hiina suba kayki gala bakkar gala bakkar ene peri bayde ene peri ene jalti galle ene jalti galle ni macci jikna mum ene gacci ginna mum ene darno l'islam ene darno l'islam tono dina ene tono dina l'islam ndu yima tan jabe ben tuddu ima rek Allah na wawi wadde jabe suka be gacci ni o wi anen suka be albe o accidi pour ndu wana don pour ndu wana don o do men ko min goto o wi enen fokken goto min calmini dendangal almube be min tawi do hen e dudal ngal ko weltare ne mawnde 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 garangal amen do hen hande ko mbiɗa ko woni hen noon nde tawi koye galle amen min gara nde tawi koye duɗal amen min gara nde tawi koye koye amen min gara min cohlani waynade so emin gara saabu min garirani ɗo henne politique nam koye lappol muɗum min goni hay ɗum ni kadi ko ittodirde kumpa kono saaha foof so min jiiɗi arde ɗo min cohlani waynade saabu saɗa ara galle a waynotako sobeɗa ara galle mi waynotako saɗa noddami a wi noddata kam pour wiidemi est ce que mbaɗa wawi noddudema tel heure par ce que a heɓata ko ƴiwi jeeri faari walla goto meɗen foof hande
alle e bawde mudum ay no njodi don do hen ni onon almube ko ni min joddotono min e ciernuma alle e kawisaaji mudum wala ni min goto amen fof mojjere yettere alle no feewi no feewi dum ene holla ko biinomi on wonande onon tawabe ne gonne den luga ne wala hala yeso babam to garam bi won wonde galle o ko galle mo ganda ko min nehaabe ton de min gondi sugaabe ala fof ko mi jengtaaki ton do bangal no min gonirno ko min badanno et cetera kono mi halni on wonde ene jaa e galle mo ganduda so mbada miijo adunam ko ton kewmi jettoyde kono nafami ko ko alla resi min lubiri min lubiri min ko fof so min jidi jewre tan do ganda hen ene taga min keddo e aduna he min keddo e leedi min baasa wonde asamaane e min cikka wonde ko minen goni fof ko ton min jewara ala fof ko min guurani ton e min jetta alla no feewi no feewi non de alla rewni min e galleji baadi non sabu ko dum woni ko feewnata ko tiidnata berde de ho dum woni ko feewnata yimbe be ho neddo ko ma feewne ko mo tafe ko mo loowe ko mo jangine ko mo andine ko den o wawata naftude leñol mo ko den o wawata naftude wuro mo ko den o wawata naftatu naftude leedi mo goto amen fof wondo yaade hande kanko ko almudu o wonno alhamdulillahi rabbil alamin alla yettinimo do do yettido hen te madani de gari o yettaaki taw do fayido hen e min ñaagono mo de alla beedata yaajnude martaba makko e der fuuto o fof e der senegal o fof e der afrika o e der aduna o fof ha yimbe fof ene ngara ene ndira ene ndira non no ndiriranta ceren be men mawbe wonbe do hen be ganda hen en formi ko sabo mo handi hen ko jambaaro sabo won mo wonanno en waawno wadde wadde ko wadi ko so alla jetti wodi ko fawma ittani an a nangirani wonko alla fawma ka nangirdo horema no yimbe heddi min gondino e suudu wotur ceerno Omar meeda jabde badana dum hunde kala ko min badata ko dum wara donc dum so neddo holliri dum nan wonko feññinta minen ne e min jetta alla e nela dum nde alla wadi alla uddisi min e wonden e wondin fannuji alla kadi e welede mudum nanni e hakkilaji amen wiide wonde min darta leful lam omo andi kanko omo andi mi gandal gawri omo andi kanko wonde dum don so men gummanima dum wana yidde wonde tan pour wonde ko yidde wonde pour naftude leñol ngol ko wi yidde wonde pour naftude leedi ndi dum non Allah jaarama on jaaram e doowuji modon e silkeji modon e miijoji modon e kala tan fannu mo badir don e min jitti on hen e min jette hen Allah inna sallallahu alaihi wasallam vraiment min beltima no feewi no feewi min so hala Allah ndew halata de bendam de ne heccidi hen parce que mbadanana no dudal gal machallah yimbe ne kala machallah no ciarno hande dañiri gedal ni kono hande mi yeni horam te mbado welti hen sabu mbad andi dumin gummi te mbad andi kanko ne so yi no gardumi ni e convoi amen no min gardani mbad andi kanko ne ma bendam ko welto hen sabu o ma andi dumin gummi ko dum woni aduna gore amen fof ene andi goddon do ummi hande martabaji amen tollimo do ganda amen jorata ko jeete mon emin kala dum don kono goto amen fof do der mum do ene humpiti tigirigo dum min gonno hanki ene yi hande dum min gori do hen ala kulli hal o welton mi welton tomo o welton dum dum non bawde koy jangde min tawi won koy galle Allah gonden menene koy amen hande emin final regional musabaqa mo min banno o mona wadato kanel to hen so Allah haaji so odo edition benni men beedo yaajnaade hen beedo den wallondirde hen sabu dum ko hunde ne ganda hen ko mi pellido liggaade hen ko mi pellido daranaade dude de ko mi pellido daranaade dude fuuta de ko mi pellido daranaade kala dudal gongal e Senegal kono puddir den dum ko fuuta sabu so tawi eden ndara biyaami holdo woni lasdi wal qur'anul karim e der Senegal awawa diwde fuuta wawa wonde donc holko saabi so Moussa Bakaji ene mbade e der leedi Senegal fof ronke yo yi hen almube fuutankoobe no haaniri ni won ko woni hen de jami hanki madina galle cerno alhamdu hen woodi e gore bi moko be woodi ko haali ton omo welti e programme o kadi haali hen fifa o wi wonde maraw e yende moko ko formation ko non wi wona omo nangi wonde suka be ene jangi kono ene heddi formation do bangal andinde be din don Moussa Bakaji holko fadate et cetera o haali tigirigi wonde waji be mo seni ko e be ngara do e diwan fuuto o fof be mbada selection be donka danje wona arata ba do hala ko xali ni wadi edition gorbe ngari be jidi habe ngayni be ndonki dañ Allah e gonodo jury o hessude e yidde kadi hirande fuuton ko o rutti e mabbe o wi mi anda koy periode men da ndungu ngon be ndiri won o yidani dum tan dalilo wadi massa pour wiide wonde ngaccanen be ha gonul Allah wadi be ngarti kadi maro so wodi ko gorbe dañ dum non kanko yiyande mako o wi dum don ko hunde mojjal watata no min badir dum hikkini
won ko heewi ko feewani hen kono no way waade fof fuddima e hay goto ittata wonde fodde communaaji nogas naati hen sappo e go côté podoro jenay côté région de matamo goto mo ranedu ferno tati do hen naydi matam naydi di kanel dum non hande ebe na kawro do kanel do hen jonjon momi daro don rapidement pour salmin dem be mbala jango do gollere do ma podoro na be kawro don ñande samedi o so Allah jabi do pété do henne final maw do ko don wada ma won nayo wala njoy yaltube do henne matam nayo wala njoy yaltube to henne Saint Louis be ngarbe kawro do pété do henne so Allah jabi wode hen jaltude tato yaltube eno min bari di dum ni min bi ko garrido ma heb 500000 francs dewde heno ma heb 300000 francs tata bo ma heb 200000 francs e min jeyi dum no feewi kono kali no way wade fof kam wiyata ko wande min barani anni o tan woni fof wallahi ngande ko odon min ligonto insha Allah won ko jenmi do ko kam ko hakkunde baadiraamam tan e bibam goni do hen ngande ko onon min ligonto tino de ko gondon ko mi haali ko tagi min wadde ko min barado ko ko pour andinde yimbe be sabo so tawi adi yidi fewnude diwan ma adi yidi fewnude do gonda do ko ma ganda tadi yidi andude ko ma janga dum non tino de jange ndew non dum laawol tino de jange ndew non dum laawol sabo so tawi eden yidi fewnude ko ma ganden mo anda wawa fewnude haydal sabo kala kede fewne ko ma fewjane sa de fewjo ko ma gaddina hakkille mo ala ha gandal wawa ardinde hakkille mudum wawa wonde dum non Allah jaarama on jaarama min beltima no feewi no feewi min jida tajje mon e jangde mo don ko buri juude dum do hen cerno min nyaago ma barana min duwa mo wuli fo ne tawton mo le te de muhammad sallallahu alaihi wasallam alhaji muhammad rin balwi en non ken wasano be ngos ko jom bawde adien hademen wode ko allah subhanahu wa ta'ala ken wasano be ko allah adien hade bingel sowede wodano non ko en wasano be ngos ko jom bawde adien ma en natu ngonten tindi haydum gonan ben ma en laaro diguni leydi fuddode lasimen ngonen yajitaabe wurbe watannanaani ay kanko ma en natu ngonten tindi kanko oyante tindi rebe hande weere ko ni o wiyanno ko ni o wadanno anani ma en natu ngonten tindi Thank you.